eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e addande en duwaw oɗo henne ɗum ɗo watte ko ñalawma sappo ɓiijo o ɗum ɗo mbaɗata hen o duwaw mbatta hen caggal nde mbaɗɗa hajuji ma gaynuɗa de ma ala gaynuɗa jangata ko bismillahi rrahmani rrahimi sa welama noon jangga ɗum fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kadi sa welama jangga ɗum salatul fatihi on saaha noon jangga hasbiyallahu wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru laabi capanɗe jeeɗiɗi so timmi janga subhanallahi mil'al mizani wa muntahal ilmi wa mablagha rida wa mablagha ay gharrida biyata wa mablagha rida wa zinatal arshi la malja'a wala manja minallahi illa ilayhi subhanallahi adada shafi'i wal watri wa adada kalimatillahi tammati kulliha as'aluka salamata birahmatika ya arhamar rahimina wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru wa sallallahu ala sayyidina muhammadin khayri khalqihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in laabi jeeɗiɗi nan ɗon onon namdi ɗum ɓe ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon jangon ɗum ɗigga ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li kono Sénégal alhamdulillahi bi alamina